Jooni ko fotuɗen waɗde yalla fina tawa o kañum e konnguli yalla eɗi heddo, konnguli ɗemngal fulfulde? Ko potuɗen waɗde? Goo ni kaalen ɗi. Ɗum kay goo. Waajibi kaalen ɗi. Ko haalaaka fuu ko yegitete. Ko yegitaa fuu ko majjata. Ɗimmel mbinnden ɗi. So en mbinndii ɗi, ene moƴƴa tawee warooɓe janngo ɓee, so njanngii dewte ɗen, ko njii fuu njiitan ɗi. Maanda majjum ana woodi. Nii tan heddii heen. Huunde fuu ko wowlaaka, ko haalaaka, ko winndaaka, fuu ko majjata heen. Nii tan foti heen. Ɗum ne ɗi kaalee, ɗi winndee. Nii tan foti heen. Goɗɗum fuu walaa heen. A faami? So winndaama, so jooni yimɓe ana njiɗi heen, bon, ɓe ngaɗa ko lexique, ɗum woni tuugorde muuɗum, e caggitore, ɓe ngaɗa, ɓe mbinnda kalimaaji kiɗɗi kiɗɗi ɗi fof, ɓe ƴeewa, ɓe mbinnda heen. Ɓe ngaɗa hana ko wiyetee dictionnaire ni, ɗum fof ana waawi waɗeede. Kaa ko jawdi e ko anniya, kaa hoɗum heɓe mbaawi, heɓe kaani daranaade ɗum. Ɗum ko baale meɗen pulaaku ɗee de. Laamu o ko watta seeɗa, watta heen, mais hannde gooto fof ana haani daranaade hana o mballiigu ɗee taƴe, gollira ɗum yalla ɗemngal muuɗum ana wuurta. Fiide mbaggu e cereeli, wallitinde fof ana woodi. Kaa ittu jawdi, ngaɗa miliyooji, ngaɗa dewtere maaɗa winndannde, binndi e ley dewtere nde, kalimaaji caataaɗi e fulfulde, kalimaaji gonduɗi e maanda muuɗum, konnguli gonduɗi e firo muuɗum en. Miili ɗum woni ko watta faa ɗemngal ngal reenoo. So wanaa ɗum fuu, en kawrondinan e gaabugu, en kawrondinan e to, en kawrondinan dogo, en kawrondinan muru, ɗum fuu ngaɗen fulfulde meɗen, mbiyen ɗum fulfulde. Alors que tawi wona, parce que en ɓami haala ngokka ko wiyetee, ɗum wiyetee kalimaaji luɓaaɗi. Luɓaaɗi so ngaɗiraa semmbe. E ɗii to, donc, go anndaaɗi ɗi njoppaama, a waddi ko anndaaka ɗum, a wii ɗum kana laato tigi ko ma. Nii tan woni kanjum.